Assalamu alaikum musi dal e tolo dal futa jallo kala ka tolor don e der adna on hare ko mi Mody Sory bari président coordination internationale du futa jallo pour le respect des droits humains et le développement durable en république de Guinée yetti kongol gol ga kiki de do salmi gol don beydondiren battane di halaji di nan don e der de do balde didi hare alhamdulillah rabbil alamina e ngal do hay media ji burde en anyude din wadi publicité meden on dulle ko fi hon dum ko suka be me en be yewde en jikke mum jondude responsabilité ji mawdi ka bureau exécutif coordination on ko ben yalti yewti yewtereji di nan don din hare wano andir don non tuma kala ho be me en immi datti dari nangi sobe fi bantugol fi leñongol en habay ka leñol immibe ndari tebe mara golle si ona sortugol koyde me en hidon andi fi dun don ga politique hidon andi fi dun don ka jokkeren danji me en hare ko men wi atan koyo on buttim berde modon den hare CFD on ilande mo sincha nyande 4 février 2020 officialise nyande 9 février 2020 kam nodditi diwe den jene Bruxelles lo hebande mahande kanko CFD on himo woda himo tabiti harei ko sati kon no lati e bawgal Allah hare men torike on yon tabitu uttinon berde modon den jokkon golle den wono wowirdon non men nabay information ji di fala don din fou e president be antenji din hare ben hewtinay di bureau exécutif mabbe on ben hewtinay di onon kala kawnirdon hare yo berde modon dem ut kala ko humpado e bawgal Allah on humpitoto hare ko watti don ko hollugol on wonde fewndike ka immo den en fo jondire njude ndaren kon no mobi tempeden immo den daro den darto den ko dum wadi mi Mody Sory bari president coordination internationale du futa jallo pour le respect des droits humains et le développement durable en république de Guinée mi focciani on fo juude onon iwdi futa jallo kala ka hikkodon e mojobe den kala falaado immaade o daro o darto men torike on are taw men jodo den halden fotten jonnindire juude immo den daro den darto den daro den darto den sabu ko fewndi ko galeedi men goto men wolanta goddo on yi kon dum fewndi on yi be ciukki ke leader politique parti burdo mawnude on parti UFDG on be sonjimo be ciukki ke mo be sehimo adade dum be etike no be lanchira parti UFDG on be sorti cadre be immino be darani UFDG be etike be sorti wobbe be etike be deqini be be etike be ciukki ke leader on ha o yalti joni mo ga konnum be fala konnum be watti don ko convoque golmo krief mabbe on yo convoque mo nyande 13 mai fejjudo hare ko men mari ko men holle dum ko satti wo ko satti leader politique jo meden on wota o répondre on convocation don bayri en fo yiden andi justice ala la Guinée hiden andi fewndo be futti suudu makko num be d'abord be yaltini mo o wulliti ka justice o holli kaydiji makko ni fonde o soodu sunnun ko laaɓi pos kippude décret présidentiel mo général lansana conte waɗi e nder ko justice o won ɗaɓɓutude kon ko honto goo nga woni ko honto fenande woni pouvoir on jeunte militaire on ɗi bandiji jooɗiɗi hoore men ɓe heɓaali ko ɓe waɗa sina immingol force de défense et de sécurité effet bulldozer yo ɓe yahu ɓe rasa suudu élage sellu dal e jallu ndu ɓe fonda darnugol l'école e place mayru wasi tawi place ji manku ka l'école ji darnayi ko yawre makko ko yawre leñol ngol ɓaawo ɗum o yalti ɓe tawi ɓe mara ko ɓe waɗa sina convoquegol mum woɓɓe no wi yo yahu wonde koyo noto ɓayri ko leader politique jo engagé ɗo fi démocratie min Mody Sory inde CFD o miɗo wimo ko satti o ko satti o taw noto ngon noddango parce que himo andi den andi justice ala ga leydi himo andi den andi justice on ga leydi men ko dumbuya
e CNRD on ben jodi be hore men no wadde ko faala no continue dictature kabe yetti don juude Alpha Condé ko satto ko satto to noto ben parce que so yeyi be wadi jungo e makko be sokimo ko Allah lam don andi ko numbe watta mo derton no gasa be su sama warde kono be way mo gollude ton ka tawata so yalti yare waata mo hutorde Allah dando en dum me wi wota noto gorno dango ko satti o ko satti kono non kadi ona yo jodo ga o deino o tumbindira juude makko den ko yon yimmo kisan kala faala de gonga tabutu lagine kala faala de justice tabutu lagine kala faala de democracy tabutu lagine kala faala de respect des droits humains lagine ko yon yimmo kisan jonnire juude den kisan kisan formen dole den dumbuya ko nagge wujange selunge juude Alpha ko ngen nagge dumbuya yetti juude Alpha no hutorde ngen nagge si justice tabite lagine ge jonnitete jommagge komboni jommagge ko laaji seludal njallo ko tippude dun don men wi kadi ono leader politique be men ilande ma laaji seludal njallo hebi monsieur Baouri hebi monsieur Ba Ousmane hebi monsieur Badiko hebi monsieur Aliou Ba on fopetmon jonnindire juude rotton e wortere so rottale e wortere leñol mengol nyaamaama juude be e imme jonnindire juude rotten e wortere cippiren fino hettiren dimu meden gu fino hettiren teddungal men e ndi leydi fino wurire e ndi leydi ndi mantaabe men hibbiji yammun e mum be nyinni diina meden kan e mum be wuri ngurnan teddungal be accanen e wuri hore teddungal immo den ko fewndo do mi nodditi on fow yon hollan ko wattom bo hettoto don tumbondiren halden forten yewten sende lamu adungu hebade on fow wonon sengo woto cippiren e bawgal Allah haray silamu ngun hebike cialaji sel hetti juller makko ne o sende jebe dem mo kale mon hebay jebal do yon immo yon ndomo yon place njude lamu ngun be jonna on ko be faala kontuma be ngonyi yeden hala be ferano on tuma mettiti be wippita yangal juude mom be dampa on are jokkon yumma goto modon on hebon jebal teddungal jodo do lamu don hewri teddungal hare ko dum men tori on hare meden tori on onon mawbe fuuta jallo talibabe fuuta jallo yo jonnindir juude torano dum gedal be modon ben Allah fino hettiren polal gal galeedi men fino wuro ngurdan teddungal galeedi men kala ko fal don e jawde bawgal Allah on hebay Allah no kori en jawdi ndi okkora leedi o mo jetti lambe bombe joddin hore men anyambe beydana en beydana lenyolo beydana pullo beydana maninka beydana forestier beydana soso ko kambe jungo tew heferbe ben ko kambe jogiti lamu maninka be heferbe ittabe barki bombe neiraabe bonki wurirbe bonki mayo be der bonki ko ben joodi hore men immo den ittem ben e hore men se itti ben e hore men haray nafa maninka ben be hetta hore mabbe be naba jam nafa forestier nafa soso nafa fulbe ben immo den gollen den golle wonen sabu artigol butte teddungal ga leydi men wonen sabu gollugol jawle leydi men den ko nafata jibinande leydi lagne en fow kay goto pottintake wonen sabu artigol teddungal ga leydi men artrem buttu bernde heben no rewri Allah subhanahu wa taala no farlir en no dewal gal ko dun hare men tori on en famundire hollo men ko fewndo hende tuma hettoto don onon taliba ben tumbondiron hollo men on tumbondiri hare baaw dum en famundire ko no fuddoto don golle den beden tori on imme wakkilo don onon julaabe jom jawdiibe hidon tora yettugol jawdi modon din haytay hara ko zakka modon on itte fingo cippiro go cippiro ko fino gonga tabitira ko fino dinda meden kan tabitira sibella ni jodaade hore men en nani onde dumbu ya no faala presentade candidat cité be wujji jawle de be wujji den hebe laami armé on gendarmerie on police on douane on force spéciale di hebe way so de rebel be be faala se jodi ka ben don organiser élection de felliti ko yo jodo élection ala élection ala élection ala élection wadama 2020 gagni don o jotto ka jullere bawgal Allah min mo sori mi yettani Allah subhanahu wa ta'ala on din aadi mido tori mo ballal mido jikkinori on onon jula ben yaltine ko jogi don ko wallindire ngara ko kisan kisan kisan
haray jodaake haabe tabinti nawande alaaji sello hewtude be tajab be wada election ji be wi haari wala don wona fottu mabbe kanko ni presentaake o ten jabu dum wada se jodi kaabe votani goddo hayte hara ko election e misal wano be wowir non hara ko mascarade electoral se jodi kaabe joddini goddo be inni ko par voix electoral o joddina hare maraka tippen kati di dunye ontigi fewndo do jodi be ben ko pushiste be be mara legitimiti ay goto joda golle hore men ko pinka be jodori hide waybe portinirde dole hare meden toriyon en fowi en jonnide juude hare bawgal allah men immoto e derde balde do ilande ma mois de juillet aro on men immoto men fuddo tourneeji din tournée de sensibilisation e bawgal allah men fuddo re france men yaa e peyji din fow fi yen wadu tinde tasande halden ko luttata kon andon ko fonda kon e bawgal allah hare si allah lam don jabi e derto ha ko haldu en fottu den kon pada e bawgal allah hare den tori allah ballal si hewti non hare ko hande tenen nogay juin 2022 assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.